الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر ما دامت السماوات والأرض. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا مؤتي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، فيا عباد الله، haray ko onon yo musiɓɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Allah, hooruɓe lewru suumaye. Yo Allah waɗu en taw hara ko en hooruɓe, wonaa en ñallirɓe. Ko onon yo jiyaaɓe Allah, dariiɓe naafi lewru suumaye. Yo Allah taw hara ko en naafuɓe, wonaa en hiiruɓe. Ko onon yo jiyaaɓe Allah, ittuɓe sadakaaji e nder lewru suumaye. Yo Allah waɗu hara sadakaaji ɗin ko sabi Allah. Ko onon yo jiyaaɓe Allah, jokkuɓe enɗan e nder lewru suumaye. Yo Allah on jokko fii meɗen fi dunya wal akhira. Yo Allah taw hara en fow meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannam, enen e mawɓe meɗen, denndaangal julɓe wuuruɓe e faatiiɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, lewru ɓurnde mawnude ndun e lebbi ɗin fof ko lewru suumaye. Ko ndun lewru woni ko hucciti ɗo. En fow hiɗen haanunoo fesugol, wulla lewru suumaye yehi. En anndaa ko honɗun ndu yaadani en. Yo Allah taw hara ko ko moƴƴi. Yo Allah taw hara kadi en rinɗinaama e naatugol yiite. Yo Allah artir lewru suumaye e dow meɗen duuɓi heewuɗi, wondude e cellal e jaɓaneede, ya rabbal alamin. Kala mo tawnaaka kadi e meɗen, yo Allah taw hara Allah subhanahu wa ta'ala on yaafike mo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, salafu salih, moƴƴuɓe adiiɓe ɓen, lebbi jeego hara hiɓe toraade Allah, yo Allah on tawnu ɓe suumaye. Si Allah on tawni ɓe suumaye, ɓe hoori haa ɓe gayni, ɓe waɗi dewe ko haana waɗeede e lewru ndun kon, lebbi jeego haray ɓe toraade Allah, yo Allah jaɓan ɓe kadi ko ɓe hoori kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓan en ko hooruɗen kon. Si Allah jaɓaniima suumaye gooto, haray heɓii ko ɗaɓɓataa kon. Naa ɗuuɗugol golle ɗen woni ko moƴƴi, golle ɗen ko il faut ɗe yaada e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo feƴƴugol lewru suumaye, no woodi dewe buy kadi ɗe haanuɗen jokkitaade. Ko honno goɗɗo waawata anndirde wondema ko hoori kon jaɓaama? Ko honno waawata anndirde ko naafuɗaa kon e ko zakkuɗaa kon, dewe ɗe waɗɗaa ɗen fow, moƴƴereeji ko waɗɗaa kon fow e nder lewru suumaye ndu jaɓaama? Ko honno waawata anndirde ɗum? Ko huunde wootere pet. Ko si tawi suumaye on feƴƴi, hara hiɗa moƴƴi ɓaawo suumaye, ɓuri ko moƴƴunoɗaa e nder lewru suumaye. Si tawi hannde kadi a accii ɗiino piiji buy bonɗi ɗin ka nder lewru suumaye, a fuɗɗitike ɗi ɓaawo suumaye, haray dewal maa ngal ngal jaɓaaka. Si tawi a waɗiino moƴƴi buy ka nder lewru suumaye, si suumaye kadi feƴƴi, hay si tawi a wattaa no wonnoɗaa waɗirde non, ko yaa waɗu wano a feccere muuɗum. Ko a naafaynooɗo ñande bee ñande, si suumaye feƴƴi, wata ronku hay si tawi ko darɗe ɗiɗi ɗe naafuɗaa ka suudu maa ɓaawo geeƴe. Ñande bee ñande ko a janngaynooɗo Alqur'aan, si suumayee feƴƴi, woodi tippinɓe Qur'aan laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi 10, laabi 30 fewndo meɗen ɗoo ni. Si suumayee feƴƴi, wata ronkan Allah subhanahu wa ta'ala, ronkanaa hoore maa hay si tawi ko senngo wooto e nder ñallal ngal, nder 24 heures on. Ko ɗum holli haray a wakkilike. Ko a ittaynooɗo sadaka, itti sadaka e nder lewru suumayee. Allah subhanahu wa ta'ala on kadi himo rentu maa kadi, si suumayee on feƴƴi kadi, ko honno ittirta? Ko a jokkaynooɗo enɗan e nder lewru suumayee, si suumayee feƴƴi kadi, ko yaa jokku enɗan ɗak. Ko a moƴƴinooɗo yimɓe ɓen, moƴƴoɗaa e maɓɓe kadi ɓaawo suumayee, ɓuri ko moƴƴinoɗaa ɓe kon e nder lewru suumayee. Ko a accitunooɗo fiimugol, wonande fiimaynooɗo. A ñowataano e nder lewru suumayee, a wujjataano, a fenataano, a jattataano, a jeenataano, a wowlataano kala konnguɗi bonɗi e nder lewru suumayee. Fii yo Allah subhanahu wa ta'ala on jaɓane ko wonɗaa e hoorude kon. Awa Allah jeyɗo lewru suumayee ndun, ko on kadi jeyi ɗiya lebbi luttuɗi fow. Ko rentiɗaa kon e muuɗum, Allah laɓɓiniima, o ƴettaniima page keso. Hande kadi a mara bakkatu hay e hunde. No tawa e yafeteɓe bakkatu, kala neɗɗo horuɗo lewru suumaye. Hara nde suumaye no yaha, ara o laaɓi pos. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Kala horuɗo ɗum ɗo wondi e gomɗinal, e ɗaɓɓugol baraji ɗin ka Allah, haray o yafama dendagal ko o ardini. Haran ka wonɗa ɗo hande, hiɗa laaɓiri e bakkatu, wano nyande yaltuɗa e reedu yumma maɗa. Est-ce que hiɗa yiɗi toningol ɗi conci ma? Allah laɓɓinima, o yaafike ma. Bakkatuji ma ɗin ko feƴƴinɗa kon fof, ko fi honɗum fuɗɗitantoɗa goɗɗi kadi ɓawo suumaye. Goto e meɗen mara garanti, wondema suumaye arowo kadi o tawete. Musidɓe julɓe tedduɓe, sa ittino nder lewru suumaye 100 euro sadaka, wota ronku hay so tawi ko 10 euro ɓawo suumaye. Musidɓe julɓe tedduɓe, sa tippinino Qur'an laabi 10 e nder lewru suumaye, ma hay so tawi ko nde wotere, wota ronku hay ko sengo woto. Si ana faynoɗo nyande be darɗe jeetati ma darɗe 10, wota ronku hay so tawi ko darɗe ɗiɗi ka nder suudu ma ɓawo, honno ɓawo suumaye feƴƴude. Musidɓe julɓe tedduɓe, mo hoori lewru suumaye, balɗe 30, baraji makko hino fota wa horuɗo balɗe 300. Ko ɗum woni 300 jours. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, ya wattu ɗon balɗe jeego. Balɗe jeego ɗen hiɗe fota wa horuɗo balɗe 60, fi ya timmintino hitande nden. E nder hitande nden wonande men enen julɓe ɓen, ko balɗe 360. Ko ɗum hawrata lewru woturu e balɗe jeego. Ko on ɗum waɗɗi en hande kadi, ko wakkilagol hoora jeego juldandu. Ko ɗum ɓe maaki kala horuɗo suumaye, o jokkintini ɗon jeego, hara himo mari baraji wa horuɗo hitande. En wawata horugo balɗe 360 o jokkindira, kono Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe hoynani en ka andugol lo'ere meɗen nden, e ka yurmegol en, ɓe inni en waɗu lewru e balɗe jeego, ko en wakkilo hooren ɗeɗo. Wonande sonnaɓe ɓen, si tawi on tigi hino nyawli e nder lewru suumaye, sabu ellaji makko, joni ko honɗum o waɗata? So waway yoɓitude ɗe o nyawli ɗen, e nder julda ndun o hoora jeegoje ɗen, hara jeegoje ɗen julda ndun lannari, fa biha wa ni'ma, haray ko ɗum ɓuri e moƴƴude. So wawi o ndaari o tawi o wata hejjindinde, yo accu ɗon taho ko nyawli kon, o hoora jeegoje ɗen, ha si feƴƴi ɗo, ko nyawli kon e nder lewru suumaye ndun, himo wawi yoɓitude e nder hitande nden fop, ha aɗo oya suumaye aroyde. Ko ɗum ɗo ɓuri jiccude e konnguɗi karamokoɓe ɓen. Haray si ɗum non feƴƴi, jeegoje ɗen koye nder juldandu ndu woni ko hoorete. Si goɗɗo non heɓi nganto, sabu nawnare, ma sabu setteyagal, ma sabu yiwgol ellaji makko, ma sabu jibingol, ma sabu nawnare, haray no sellanamo ka o hooroya ɗe, haray ka sabbordu donkin, ɓay haray ko sabu nganto, Allah windanaymo baraji, ɗi o heɓayno ɗin si tawi koye nder juldandu woni ko o hoori. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en wawen horugol ɗe, tabiten e ɓawo suumaye, ɓuri ko tabiten ɗon e nder suumaye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam, wa kafa biha min ni'ma. Summa as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Musidɓe julɓe tedduɓe, jiyaɓe Allah, horuɓe lewru suumaye. Ɓawo suumaye ɗo kadi, ko honɗum hanuɗe waɗugo? Hande ko nyalande iidi, nyalande ɓurde moƴƴude e nyalaɗe ɗen, iidire aranere meɗen ɗen e nder hitande nden. Nde nyalande ɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo yawmul iidu, wo ko ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin wa lahwin mubah. Wo ko nyalande nyamugol, yara, fija, hara ko fijindaru dagindu. Hande no hani mo be meɗen ka galle muɗum, hara façon nyameteji ɗin, fayɓe mo be ko ha faala nyamugol ko hara no tabiti ton. Hande na sonkugol, wona piyugol, wona yennugol, wona monondirangol. Hande ko fijugol jala. Hande defte fop yo mare, hande ko fijugol. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, ayyamul iidi, nyalaɗe iidi ɗen, ko ayyamu aklin, ko nyamugol, wa shurbin, e yarugol, wa zikrin, e jantagol inde Allah, wa lahwin mubah, e fijundaroji dagi ɗin. Terto fayɓe ɓen, ko ɓe landi kon ɓe jonne, e to ɗen ha andinen ɓe hande ko honnu. Allah no tippiniri yurmede makko nden e meɗen, tentini en e wuurɓe Europe ɗo, hande hawrodiri fayɓe yahata l'école, on tigi eto. Enen juuluɓe ɗo ɓen fof iidi. So tawi ɓeygure ma nde nde wawari argol ga, wata harminaɓe ɗum no yaw julnoyaɓe iidi on ka suudu. Haray hino sella. Na obligatoire, wona farilla, be waɗa khutba sifa ko wonɗen wadde ɗo kon, yaw jullaɓe ɗe darɗe ɗiɗi ɗe juuluɗen ɗo, ɓeygure ma nden ton. Hino sellanama kadi ka fillitoɗa iidi on, nde wotere nde laabi ɗiɗi, si tawi woɓɓe goo heɓaki. Sa heɓi ko julnaɓe fa biha wa ni'ma, si heɓaki fi ko julnuɗa ɗo kon, hatta kadi julnoyaɓe kadi iidi on ko naafilo. Ko ɗum ɗo woni ko torondirɗen. Si ɗum ɗon feƴƴi hande kadi e jantagol inde Allah, habbira ko ko wonɗen habbirde ɗo, toro Allah subhanahu wa ta'ala o, yo Allah on tawnu en kadi ko arata, so tawnaɗen kadi hara yo yaafo en. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. Mi toriki Allah marɓe andeji yo Allah on ittanɓe. Nawnuɓe ma nawniraɓe yo Allah on sellinanɓe. Marɓe ɓen hakkundeji meɗen yo Allah on ɓeydanɓe waɗa barki. Kala mo jogaki yo Allah on okkormo. Musidɓe meɗen maporɓe kaydiji yo Allah okkorɓe kaydiji. Musidɓe meɗen jogaɓe yo Allah jonnituɓe hoore maɓɓe. Leydi meɗen ndi laggine yo Allah waɗu barki e mayri. Yo Allah okkore laamotoɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kay laamateri fewndi nunɗundi hulore Allah. Yo Allah wurnu en ha ka gurdam moƴƴani en. Yo Allah ƴettito en ñande tawata ko laaka raw woni ko moƴƴani en. Mi toriki Allah fayɓe meɗen ɓe yo Allah tabintin ɓe hoore lawol Islam. Fayɓe ɓowli ɓe ɓe yo Allah on fewnuɓe. Mi toriki Allah fewɓe yo Allah on tabintinɓe. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe men ɓen ardotoɓe ka diina e ka dawla. En toriki Allah yo Allah okkore ɓiɓɓe du'antoɓe en ñande surroɓe arti. Wano wonɗen du'arande mawɓe meɗen ɓen, enen kadi yo Allah lontinan en nden moƴƴere ɗon. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ari en ari e ɗe leyɗe ɗaɓɓugol arsikeji meɗen. Yo Allah okkoren ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Yo Allah hewtintino en ka meɗen wondude e kuntal haaju. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allah.